Rento on waddata jonde jam be de'ende ha lesdi. Non bo rento man on laati jo'inal jahol yeso be lamar ko ɗume ha lesdi. Kanjum waɗi ha yake woɓɓe nder ummatore lesdi Nigeria ɗo taskitana waɗugo wankore hollugo mettamɓeram dow saɗirmaji ɗi ɓe giidata ha lesdi ndin. Ardiɓe lise rento ha lesdi Nigeria fuu ngaɗi giidal be ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ngam tabitingo lamaru rento sattinama foddeko dogginki wankore man be nanta wakkati nde ɗum waɗata wankore man hawtade be ragare mare ngam tabitingo jonde jam wato rentuki yonki ummatore be jawle maɓɓe. Nder yaliriɓe ha jonde be ardiɗo lesdi majum wodi sawrowo ardiɗo lesdi Nigeria dow ko larani sha'anu rento Malam Nuhu Ribadu be ardiɓe lise soje en lesdi Nigeria fuu wato Chief of Defence Staff General Christopher Musa be ardiɗo lisal soje en haɓoɓe ha lesdi wato Chief of Army Staff be mo soje en asama Chief of Air Staff be mo soje en ndiyam wato Chief of Naval Staff. Non bo ardiɗo police en ha Nigeria wato Inspector General of Police Mr. Kayode Egbete-Kun tawama ha jonde man. Ardiɗo hukuma immigration be civil defense fuu njaliri. Non bo ardiɗo hukuma police sirru wato DSS. Ha ragare jonde sirru nde ɓe ngadi be Tinubu on Inspector General of Police Mr. Kayode Egbete-Kun be Chief of Defence Staff General Christopher Musa ngaɗani tefoɓe kubaruji bayanu. Aran nda Inspector General of Police Mr. Kayode Egbete-Kun. It's a routine security meeting we had with Mr. President where we had the opportunity of giving him security briefs. Jiidal ngal min bowi waɗidiggo be ardiɗo lesdi dow ko larani rento on min ngaɗi be maako hande ha min andinimo ko yahata hedi sha'anu rento. Ardiɗo lesdi seyi be ko min kuwata o notani shiryaji ɗi min taskitani dow ko larani sattingo rento ha lesdi ɗo. O umri min ɓesda tiiɗal min kawta hoore min fuu amin min kuuda. General Christopher Musa ma andini banni. As usual, oil, Nigeria relies a lot on what we produce. Lesdi Nigeria ɗo tigori dow nebbam petur jam. Ardiɗo lesdi umri min tabitina rento ngal tabitinta anniya gomnati ha wurtingo e tirgel nebbam petur jam wato barel 2 be ujune temere ha nyalade fuu ngam yarugo sorra ha luɓe duniya. Waɗoɓe mbononda ha kare nebbam petur anda ɓe nastan jungo. Kuuɗe rento larani ummatore lesdi fuu on wala o be o. Min andi bo ummatore joɗinde ha labbaje ɗon giida be ɓillaji ɗuɗɗi. Min tabitini on ardiɗo lesdi wawtan ɓillaji ɗin dow ɗo seɗɗa ngam fesingo nyamdu be de'ende ha lesdi ɗo. Ɓaawo jawabu man on bo ardiɓe lise rento man goto nasti motaji maɓɓe ha yake iyende ɗo toɓa ɓe ngurti ha faada. Iga saare laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.